Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men refto yawngo Dental Dina TV ganduɗa mo jeeno ko hen jiɗɗo jeeyede hen o jata ko YouTube binda Dental Dina TV jeyangal naata e jangde janta e jangoɓe janta kadi e walloɓe duusoɓe on jarama on jarama jokki golle ngala hen on jarama jokke golle min beltima min ngala hen ko jokken golle min jiiɗi nande ko jokkirte golle noon ko dani ɗum ɗo ko wiyete ko kalis jogonto Wave Orange Money ƴetton ko mbawɗon non to 77 906 81 mbaɗon hen balle mun e jingere moɗon e jangde he ken jangoɓe mbiɗen ko jangowo e jangguinowo woodi ɓe ko janguinoɓe ko jangguinoɓe jangguinoɓe ko wiyoɓe on jarama jokke golle ɓe ko jangguinoɓe golle ko jokken golle ɓuuri yodde amin daari emin gacci haajuji amen amin balla on dawon dawi mon keɓon kala mon mbaɗon posuji moɗon garton mbiyami on jarama jokke golle min beltima so tawi ne ara e mon oɗon belti so yama gaare gadde tan tikkon tan ƴufon ngala hen so ne ara e mon oɗon jangga oɗon belti so yama gaare gadde balle tan tikkon ƴufon ngala hen ngala hen gadde balle mon jingere min jiiya min kaali hamin tampi aɗon kalde oɗon noyni oɗon keeɗi oɗon noyni so tawi arani oɗon namdo so ari daƴƴon ndeeƴon ɗum wona noon hande noon woni windande men refto yawngo sakkitingo on keɓino refto yawngo windande goo on keɓino refto yawngo windande ɗiɗi hande noon oɗon keɓa refto yawngo windande tataɓire nde ko ɗo haɗata hande noon oɗon gandi on jangguino faa jorɗo mi wi noon faa jorɗo ko ɗo haɗata tawi ko qafara ngabba ha dow ga so ko wow jippo less ɗo teskima wonɗo no moƴƴi faa jorɗo haɗa ɗo ngabba ha dow wona qafara woni oɗo walla jippo less faya less wona wow ayo moni o jiide o woni wow less fayi o ko faa jorɗo ɗo haaɗi qafara ari ha dow ga ɗo ka teskima wonɗo no moƴƴi teskoɗa faa jorɗo ɗo haaɗi wow ko less fayi ay wow less fayi faa jorɗo haaɗi ɗo qafara ara ha dow ga nden noon defte goɗɗe ɗe noon toɓɓere wotere ɗo wona faa toɓɓuɗo ɗiɗi dow wona qaf toɓɓuɗo ɓe hen noon ko wotere ɗo tan dow qaf toɓɓuɗo less faa toɓɓuɗo ɗum noon fof haalanoma ɗum no hande eɗen janga faa jorɗo qafara keef laamara ɗo henne mimarak nunarak ha mawɗo wow yanara ngal ɗo alluwal ala ko windiɗo kon janggano ɗum saabi wiya refto yawngo teskede a hollanoma faa jorɗo a hollanoma qafara a hollanoma keef a hollanoma laamara a hollanoma mimarak a hollanoma nunarak a hollanoma ha mawɗo a hollanoma mbo wow yanara ɗo noon gandirta a waawi ngal ɗo alluwal sa tiimi e maggal a janngani nayi dow ɗe a janngani joyi lesɗe andu a wawani oto hay goto haaldema yo andu a wawani min mbiyatma a wawani woni mbawkama kay min ganda a andi faa jorɗo min ganda a andi qafara min ganda a andi keef min ganda a andi laamara min ganda a andi mimarak min ganda a andi nunarak min ganda a andi ha mawɗo min ganda a andi wow min ganda a wawi yanara ni foti ɗo ko faa jorɗo qafara keef laamara mimarak nunarak ha mawɗo wow
yanara ngal ɗo alluwal reftomon yawgo winden tati ɓire nde woni hen ko faa jorɗo woni hen ko gafara keef laamara woni hen ko mimarak nunarak he mawɗo wow yanara ɗo sa timen tan a janngat hankkadi ma wiide faa jorɗo gafara keef laamara mimarak nunarak he mawɗo wow yanara hoto faa jorɗo woni mbiya faa jorɗo nani hoto gafara woni mbiya nani hoto keef woni mbiya nani laamara woni mbiya nani hoto mimarak woni mbiya nani nunarak hoto woni mbiya nani ha mawɗo hoto woni mbiya nani hoto wow woni mbiya nani hoto woni yanara mbiya nani gasi ganda hen ƴetta kuɗol ma e karne maɗa winda faa jorɗo faa jorɗo faa jorɗo faa jorɗo faa jorɗo faa jorɗo ha ɗigga ngara gafara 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 ha ɗigga ngara keef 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 ha ɗigga ngara laamara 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 ha ɗigga ngara mimarak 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 ha ɗigga nunarak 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 ha ɗigga he mawɗo ha mawɗo ha mawɗo ha ɗigga wow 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 ha ɗigga yanara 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 ha ɗigga hankkadi o ngara mbiya faa jorɗo gafara keef laamara mimarak nunarak he mawɗo wow yanara faa jorɗo gafara keef laamara mimarak nunarak he mawɗo wow yanara wonan kadi a heɓi ɗo henne karfeje jeenayi yaawi alluwal gongal ɗimmal tataɓal tan a gayni golle ma wona ko jangde yawno mbiɗa a heeɓi ya ko yaawi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa saɗa makko o holluma o walluma jiiya mbaɗon hen balle mon no wiya no wiira numéro o nanɗo on jiimo 77 906 14 81 nanɗon a noon jiɗɗo janngoyde lees o ndewa hen paya to WhatsApp to janngoya toon walla ko ga ɓuranma to ɗo ɓuranma janngude ɗo gara gonaga kalɗo gonɗa e foti janngu tan wiya jangga mbawa nulda ballal ma ni foti janngu waw nuldu ballal ma jinguere ma oɗon balle balle oɗon jingane jingue oɗon balle balle oɗon jingane jingue ɗum mbi on wona politique wona punti jangde ala politique ala punti kala ko dañƴa hen famɗi heewi ko gandal gandal nde wawa sodede hay goto wawa sode gandal ɗum noon wadde ko mbatta hen ko arde aɗa walla aɗa duusa ni foti ko arde aɗa walla aɗa duusa awi ka janggo aɗa jangguine a yita hay batte a hollama alluwal gongal ɗimmal tataɓal nani wadde a watti yiide hande hay kala ko winda ha a janggan tan koye ma woni wona minen ɓuura men yo hokke nande famde yette kuɗi mon e carnet ji mon mbañoɗo janggon ɗigga mbaso yejjide wadde balle moɗon ko Wave Orange Money Western Union mon garam ndende jingue nane haala jaaɓe haala golle nande jabde e gollude yaadi mi nani mi jaaɓi mi golli ɗon andete wadde 77 906 14 81 mbaɗen hen balle men e jinguere men e duuso men e galle golle oyo gandi kam dental ngal dental diine ngal ɗo tan ujunnaji 10 neɗɗo e temedere neɗɗo nan toon mofti en timmi konu wangu wallude hankkadi garen ndenden jinguen ballen duusen ɗum tan mbimi on hande hade janggo amin ɗo hande hade janggo amin ɗo heddi noon so yomine guuri
paametaki koma natta wooda ɗon kadi paamoye hono kadi eske machallah naggam to ɓenni wadde oɗo min gonde mum amin balla on balle jingue gila law acca noon hay ha noon arana kadi wulla gane ha caga ngala hen ngala hen garon ballon jingon mbi on balle jingue duuse ɗen mbi on balle duuse kalɗo to jangete kala jangguede balle duuse jangunoɓe balleɓe kamɓe goni awdi aɓene jangguina ɓiɓɓe mon ɓesguji mon aɓe janggue balla balleɓe so eɓe jangguinani tan majjere ɓeydima hono noon kamɓe janguinoɓe aɓe jihadi mawɗo wadde ballonɓe duusonɓe jingononɓe koye fela makko mo goni dokke nande famde ko musidɗo mono guiɗo mo soɓi Allah kayri ko Sénégal alhamdulillah bi alamin kayɗo ƴette kuuɗe karde mbajiɗo jangon ɗigga balle gara min jiiya wassalam